Kamo shi. Riko shi. Kamo shi. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi. Riko mani. Riko shi. Riko shi. Kamo shi. Riko shi. Ɓarawo. Ɓarawo. Ba za ka tsaya ba? Eh? Za mu kashe ka ɗan kai. Rike. Tare shi. Rike shi. Rike shi. Rike shi. Rike mana shi. Rike shi. Rike shi. Kamo shi. Kar ya shiga. Rike shi. Kamo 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 shi. Riko shi. Riko shi. Kamo shi. Ba za ka kai. Dan bara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na on ngi'i ni, na on ngi'i ni, wallahi ɗum fi, ɗum fi hanjum waɗata lesdi ndin, bade fini fu ka wana no ɗum watta, ɗum wi'a ɗum sendiri ɓe, ɓe waɗa ɓe are ko hana. Na on ngi'i ni, to iga minon Fulɓe min ngurto, kala mo min ngi'i fu ka wonda e meɗen, min cendira e makko. Kala mo wonda e meɗen, min cendira e makko. Ngam may ɗum fi hanjum hoɗata e ɗum waddana min yaware. Ndara ngi'a no ɓe mbaɗi, ɓe tokkiro e doggudu. E ɓe tokki mo e doggudu, kuma jango ɗum wi'a woy to o yani. To goɗɗum fi e war tokkiro a gaɗa. Joni to o yi ɗum fi ɗum, ɗum wanni mo a faami. Woy ɗum tokkiri mo e mota e ɗum wi'a, "A, o gujjo, o gujjo." To ko nangirɗo mo? E a nangi gujjo, to waddu shaida ɗum a nangiri mo e gujjo. Ay ɗum wi'a e ani kala ko diina jaɓri. To a yi neɗɗo ƴeeŋoyɗo ma wuro maɗa diwoyi. E ɗum nani o gujjo. To ta nangu mo. Ɗalu mo no o natti o hooci ko o hoocata. Nden nden jogoɗa mo mbi'a a nangi gujjo. E a nangi gujjo e ra ko adan ma o daɗay. Amma ɗume? To o ittunoy ma ɗuma, wonde, no ɗum wiyete? To o ittunoy ma ngondi njamdi feere, yani kafahi ko malfal. To a andi on ɗon o yawti gujjo, on ɗon en barowo. A faami? Amma gujjo ni mo inde gujjo, nototoɗo gujjo. A hanko garayɗo natta ada fi reko daɗa. On ɗon han woni gujjo. Amma to ko ɗum gujjo wardi e sawru o yawti gujjo, on ɗon joni on barowo, wana o gujjo. On faami ko? To ɗum fi hanjum waddanta lesdi amin siya jonde jam. E ɗum tokkiti himɓe amin, e ɗum doggida e maɓɓe, sey ngi'a e ɗum doggida neɗɗo kala to ɗum yima fu kay ɗum doggida ma. Jotta joni a yi ɓe tokki gaynako on e doggudu daɗi. Nayi ɗin a yi o wori ɗi. Daga ɗon kuma daga ɗi natta e ngesa goɗɗo ɗi mbaɗa ka wonnugo, ɗi mbaɗa ka wonnugo, ɗi nyamda ngesa kan tas. No ɗi nyamdi ka, goɗɗo kuma wara ada bidiyo wi'a ra wonnere nde ɗum waɗi. Ra wonnere nde ɗum waɗi. Kuma ɗum fi fa ɗum hukay ɗum, e ɗum wara ɗuma. Ngam may min ma mi duri duuɓi gaɗaji, min ma mi duri duuɓi gaɗaji, min ma mi duri non. To ɗum fi en hanjum lallinanta kara ɗi piiji huka ngi'a ɗi fu ɗi lallidi, ɗi lallidi. To ɗum fi hanjum lallindi. Ɗum fi hanjum lallindi. A wari yani a tokki gaynako e doggudu, a wi o gujjo. E o gujjo, to ko nangirɗa mo ɗum guyka, hollu ɗum, wira ko o wujji. Min jaɓa e o gujjo. Ti bona ko o wujji, an warti gujjo joni. Ɗum fi ɗum latake yaware. A tokki gaynako e doggudu, yani ɗuma. O fergake, a yaɓi mo, a wari mo o daɗa. Mbi'a, "A'a, kaw an a wari gujjo, gujjo mbarɗa." To ɗum yahu ɗum tefa ɓe'e waɗayɓe nde'e hunde. Waɗayɓe nde'e hunde, ɗum yaha ɗum tefa ɓe. Ɗum nanga ɓe, ɗum, yani, ɗum wanna ɓe hisabu maɓɓe feere. Ngam may ɓe'e hamɓe waɗayɓe ɗum fi, ɓe njawti gaba, yani, ɓe njawti gaba ɗuma, no ɗum wiyete, ɓe njawti gaba ko ɗume ɗum yeeso to min fakayi. Ɓe ngarti hamɓe woni wuyɓe ɓen. Watta ko ɗum wi'a wai kala to ɗum yima fu ɗum tokkitima e doggudu yani. Mawɓe Najeriya, wallahi nde'e hunde, nde'e hunde ila nde jiɓaki ngurte, wallahi yani kakkile nde'e hunde ila nde jiɓaki. Ndaare te ngi'e ko ɗum waɗanta men mawɓe fulɓe. Ndaare, ndaare ko ɗum waɗanta mawɓe fulɓe. Ɗum fi ɗum heƴi men mawɓe fulɓe. On nani on ngi'a ka? To wallahi kendire men ɗum fira. Ɓiɓɓe amen ɓen, ɗum wata ɓe jande, ɓe janga, ɓe nafa ko'e maɓɓe. Gaɗa ɗon kuma, kala nyamanɗo men jawdi fu ka nange te'etene fi muɗum. Kala te'etanaɗo fu ka jahon te'etono mo fi makko, ngartirono mo fi makko. Ɗum hanjum woni laamu. Wana wai laatoɗon laamu on nyamana men neɗɗaku, on mbaɗani ni, on mbaɗani ni. Ɗum nafata. Ɗum nafata. Himɓe Nigeria, wallahi mi esto on Allah. Kakkile dow ɗum fii ka, gila ɗum wara ɗum jiiɓini men non non. Si ɗum jiiɓake e huunde nden, huunde nden nde heƴay ko moye. Jotta o jooni wala ko ɗum yi'i faka. Wana wai mi wi'a kama ɓe koosha fii ɓe njaha ɓe mba'ato. Wana non mbi'mi min kam. To on ngaylitana haala. Amma iga andon ko mbaɗoton, iga andon ko mbaɗoton. On faami? Laamiiɓe meɗen woɓɓe ɓen kamɓe ɗali ɗum yawi en woɓɓe ɓen. Min mi meeɗa mi nana ɗum wi'i ɗum tokki pullo ɗum nyaamini mo neɗɗaaku o yahari fii ɗum to laamu ɗum aatanake mo, mi meeɗa nango. Sey ni to a yahari haala kan to laamu ɗum wi'a ai to a wadda ceede, ɗuma, ceede Nigeria, ɗuma, 40,000 ko 200,000 ko noye, to a wadda non ɗum yaray haala kan dow. To les ɗum ma no jooɗorɗa yo. A faami ka? Min nder leñol fuu kana ngol Nigeria, mi yi'a leñol go'otol ngol ɗum nyaamanta neɗɗaaku yaha yesto laamu kuma ɗum wi'a an a wala goonga. Ko bo ɗum jaɓi a woodi goonga, munyu tan. Wallahi mi yi'a leñol ngol waɗanta non sey minon. A faami ka? Leñol fuu to a yahi a memi ngol, ngol yahay ngol wi'a laamu min hanan ko ɗum wanni yam. Jahango jahango ko hande hande ɗum wi'a noddane yam on ton. To ɗum noddi mo to wari ɗum yoɓu ma. Amma minon ko a yoɓaama wallahi ceede ɗen ma a yi'ata ɗe. Min mi meeɗa nango ɗum wi'i, no ɗum wiyete, hande ra baranɗo pullo ngaari rokkitaama ceede mayri ko wartiranaama ngondi kamma ndin ton. Amma wallahi bande fin huka mi nana tawi ɗum wi'a ai hulɓe bonni bigeere ni ni, yayre ni ni, amma ɓe njoɓi ceede ɗen, ɗe njowake, ɗe njowake. Wonnere nde mbaɗɗa nde yawtata sompoyru go'el, ko bo haɓɓere wo'ore. On faami ka? Amma ɗum nyaamima ga'i tati. Wonnere sompore wore ɗum nyaamima ga'i tati. To iga hulɓe min immo min kawta ko'e meɗen, min mbaɗa ɗuma, min keɓa min, no wi'ete, hakkundireji amin ɗum wi'a kawtal e woodi non non. Mi yetti on, salamu alaikum.